bismillahi irrahmani irrahim ne wayno en udditino en natat tan ko yewtere nde ñalawma o kadi woɗɗoyi kono enen fof eɗen gandi gantoji ɗi koye lewru korka gonɗen kadi weeti ko tobde nokkuji ɗe kadi ne goɗɗodiri ko ni tan wawata waade 3 heures fawi so Allah jaaɓi e nder ko kalten ko fof ɗo 5 heures yoni fof en dartinto juulen takkusan ne wawi taw conférence o timmi jottoɗen sen jottima on saaha waɗoɓe to dakhulu namdotoɓe e waɗoɓe hen contribution e fodɓe haalde hen fof kaala so won namde goni hen jaabodiren ha paamodiren ko ñalawma korka gonɗen won fatuɓe to woɗɗi rewɓe ɓe goto hen fof ko jooɗi ɗo bandiraɓe men rewɓe wonɓe ɗo e suddiɓe men goto hen fof ene foti yettitoyade wawa fewjande en ko kumtiɗen ɗum noon sen jottima en juuli takkusani en jottima emin ñaago on noon joguiɓe organisation ɓe ɗon e 6 heures ko hiiri fo e 6 heures e seeɗa mbawen duwade enen fof caktoɗen moyemen fof yettito yo nokku mum mo sikki ɗum ɓurata saabu ko yonata ko daña hen fof ene yona sen jooɗima ɗo ha lewru ndu maayi eɗen kalda walla eɗen kuccodiri hono ni hayso wona l'islam kaale eɗen jewta en kaaɓata ɗum noon ko daña hen fof ene foti yonde nde bandiraɓe ɓe ngari ñaagui yen mbaɗ yewtere e nder korka hen nanguɗon oɗo dimanche o saaha hanki emin jooɗi e conférence ɓe mbi ɓe cuuɓi ko toɓɓere jokkere enɗam jokkere enɗam noon sene haale enen fof mbatten haqqillaji no feewi moni men fof ƴefta hen kene nafa ɗum caggal hande ene ɓeyda ɗum e daranade jokkude enɗam no mbimi on ni enɗam Allah ɗaccani e jungo annabi sallallahu alayhi wa sallam ko kanko haali qur'ana hadis laɓɓitini kono fof kanko haali ndonu no mbimi on ni ko kanko haali nde wonde ɗeɗo gueɗe ɗiɗi ɗenɗam o wi kañum jogui diine so enɗam jokkaka diine darotako gondigal moƴƴata aduna o fewata o fecci kanko Allah subhanahu wa ta'ala noon enɗam e pecce 4 o haali ɗo tagore nde fof jiidi ɗon tagore nde fof jiidi mo jiiɗa fof ko neɗɗo no maani aɗa foti rende ɗam enɗam adi o rewni hen ɗo gonɗinɓe Allah tan jiidi kanko Allah e qur'ana goto hen fof kadi o haali daraja ɗam enɗam o haali ɗam enɗam no jokkirte o haali taƴɗo ɗam enɗam ko yoɓata ɗum janggo o haali jokkude ɗam enɗam ko yoɓata ɗum janggo ɗo tagore nde fof jiidi e enɗam ko aya qur'ana haali ma en kaala o rewni hen gonɗinɓe Allah tan ɗo jiidi kadi o haali aya ɗam enɗam kadi ɓuri tidde e gadanam e ɗam haali adan ɗam gonɗinɓe Allah tan ndendi ɗam enɗam o haali kadi ɗam no jokkirte jokkuɗo ɗam fof holko yoɓata ɗum janggo taƴɗo ɗam fof yo Allah dandu holko yoɓata ɗum janggo o rutti o fawi hen enɗam tataɓijam ɗam gonɗinɓe Allah ɓe renduɓe leñol nelaɗo Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kadi holɗo jiidi ɗam enɗam kadi o haali sifa mum o haali kadi no ɗam jokkirte ɗam kadi ɓuri ɗimmam ɗam e nder renduɓe leñol rasul sallallahu alaihi wasallam o fecci hen enɗameje 3 e aya qur'an fof so Allah jaɓima en kaal hen so tawi en gadorima ɗo tagore nde fof yimɓe ko wiyete yimɓe ko ɗo ndendi enɗam ɗo kanko Allah subhanahu wa ta'ala enɗam baba adama ɗam ɗon o wi yimɓe fof ndendi ɗon neɗɗo fof yalti koye baba adama gonɗinɗo Allah o emo gonɗinani Allah o fof ɗum noon deke so yimɓe duttima e lasli yimɓe fof jiidi sabu seydina Ali sarifaɓe koye makko jalti kono o wi wannasu min jihati tamthili akfahu abuhum adam wal ummu hawa o wi yimɓe so ƴewtima e koye mumen kamen fof ko fasɓe sabu baba o ko adama tan yumma o ko hawa ɗo yimɓe fof jalti o wi kanko seydina Ali ko heddi ko ɓurdirta yimɓe ko golle ɓurdirta yimɓe kono yimɓe fof ɗeɓi fodde sabu lasli o ko goto yumma hawa tan e baba adama heddi ɓurɗo fof ko golle tan haale feɓe ɓe fof tuggude annabi sallallahu alaihi wasallam haɗo ko golle tan
ɗum noon ɗo yimɓe ndendi enɗam ɗo baaba adama ɗo sen koddiri hay sinno ko keefeero jiiɗa ɓurɗo woɗɗude kawruɗon e leyɗeele ko bande ɗon ren enɗam hakkunde mooɗon, ren teddungal hakkunde mooɗon, ren hurum hakkunde mooɗon. hoto tooñmo, hoto lorrumo, hoto ñaam kaake makko e minteyi. so dañi muskil o wallinimama saɗa wawi wallumo, so tawi o sellani salminmo, so tawi o dañi haaju o hollima ballodire. ɗam enɗam yimɓe fof ndendi ɗon. o tengtini noon enɗam gonɗinɓe Allah, ɗam o ɓuri tengtinde kanko Allah. o wi innamal mu'minuna ihwa. o wi onon gonɗinɓe Allah fof mbaɗe onon jiidi yumma e baaba. kala ɗo jiiɗa juulɗo gonɗinɗo Allah waɗ aane mum jiidi yumma e baaba. innamal mu'minuna ihwa firi ko jiiduɓe yumma e baaba. o rutti e aya qur'ana o wi kunu ibadallahi ihwanan, ngone jiiduɓe yumma e baaba onon gonɗinɓe Allah, ngonon sehilaɓe. rendude wuro yo, rendude laawol, rendude fedde, rendude parti fof, parti dendinɗo ono enɗam dendin on ɗam, laawol dendingol on ngol ɓuri tiidde e ko heddi ko fof. holɗum ɓoggol l'islam. ɗum taki Allah wi innamal mu'minuna ihwa. te waɗi ɗam enɗam ɓurde tiidde ko o haali e aya goɗɗo o wi wa iza nufiha fi ssuuri fala ansaba baynahum yawma idin wala yatasaalun. o wi so tawi ummital waɗi janngo enɗameje fof taƴi so wona enɗam l'islam, so wona enɗam ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. ɗam enɗam ne tiiɗi ɗam tan heddoto. enɗameje keddiɗe ɗe fof ko ɗo haaɗi. enɗam mine o ndendi laawol, ko tijani komi tijani, ko qadiri komi qadiri, ko nangam komi nangam, walla minen ndendi parti, walla minen ndendi hinde, walla minen ndendi meccal, walla minen ndendi wuro. enɗameje ɗen ɗon fof ko ɗo kaaɗi, koye aduna tan ɗo kaaɗi. so ummital waɗi fala ansaba baynahum, enɗam ala so wona enɗam ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammadan rasulullah. sabu sa ummitima yawmal qiyamati ane o jiidi yumma e baaba, onon ndenduno parti, onon fof kon tijaniyankoɓe mbiyoton, onon ndendi wuro, onon ndendi hinde fof. so tawi on ndendinani, on ndendani gonɗinde Allah woni goonga e moɗon, on jiidirta hay hunde on ndenda. on ndendata hasboore, on ndendata to paaɗo. ɗum noon waɗi Allah tengtini enɗam ko enɗam jiidude l'islam. kala ko kewi e yimɓe ɗum taƴi enɗam, ɗum jeeyaka e diine. kala ko jeeya e diine ɓeydoto ko jokkude enɗam. kala ko kewi e yimɓe, so ɗum diine wiyete, so ɗum aduna wiyete, ɗum taƴi enɗam, ɗum natti wonde diine, natti jeeyede e diine. e gure he fof, kala wuro dillungo walla hinde dillunde, ha enɗam dilli, ha yimɓe taƴodiri, ko woni sababu ɗum ko jeeyaka e diine, natti jeeyede e diine. ko jeeya e diine ɓeydoto ko jokkude enɗam. laabi waliyaɓe ɗi gardi ko jokkude enɗam. pelle ɗe mbaɗira ko ha jokkere enɗam ɓeydo, ha yimɓe mbawa yidirde, lewru fof diña, mbawa hawrude hono ni jiidira. ɗum noon deke enɗam l'islam ɗam ndenen ɗam eɗen tiini. annabi sallallahu alayhi wa sallam o wi e hadis enen leñol makko ngol, o wi o heɓani en garante mawɗo, enen fof ko aljanna paaɗen. holnde o heɓi on garante? ñalawma mo simore waddu he walleyli isa saje jippe makko. wonko wonno sababu jippade simore nde, ɗum en duttanta ko ɗum, kono simore nde wonno sababu tan e raɓɓiɗinade jippade makko. ko ɓuray siyankoɓe wonko namdinomo, o wi ɗumen jeeya ha janngo garon mi nam mi jaabo on. ko jibril addanno wahyu, jibril arani. janngo ɓe garti, o wi garte ɓaawo janngo, jibril arani. wahyu o Allah jaggi ɗum, Allah haaldane makko. ɓe mbi ko balɗe 7, ɓe mbi ko lewru, ɓe mbi ko balɗe 50, ɓe mbi ko balɗe 50. seydalaji malik noon wi ko balɗe 4. wa qad aral wahyu haqqan ba'da muftaratan miman wa kana rida fi ghayati alwakami. nden timmi balɗe 4 o ummi kanko annabi sallallahu alayhi wa sallam. o wi hankadi kanko no yiɗa gurdam, o ngabbi dow hayre towde, o wi omo werro hoore makko o yana. nden Allah noddi jibril wi ya tefanam muhammadam, ñande hen simore waddu he jippi, garante mo kalanmi o
kono ganden ko fawi hen ko jibrilu ari wimo joomi wine salmin ma ya daro o wi wadduhe walleyli isa saje ma wadda aka rabbuka wa ma qali sabu tawi hefere ɓe mbi tawde wahyu o arani Allah ancimo en ɗam giggol gonnoɗam hakkunde maɓɓe ɗam taƴi Allah jippini simore nde wi mbiyamo wadduhe walleyli isa saje ma wadda aka rabbuka wa ma qali mi añanimo wala l'akhiratu khayrun laka min alula ha jibrilu wimo wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda joomi wi ma hokke janngo yawmal qiyamati ha ɓernde ma ɓuuɓa kanko muhammadin sallallahu alayhi wa sallam o wi ɓerdam ɓuuɓata janngo ɗon nde gooto e leñolam ene jeygol kalna ɗum Allah Allah ne heeɗi ko ɓe kaldata ko Allah jaabti ɗon e ɗemgal jibril Allah wi mbiya muhammadan mi jaɓi ko mbimami hokkuma ha ɓerde makko ɓuuɓa o wi ɓerde makko ɓuuɓata ɗon nde gooto leñol makko ene jeygol mi jaɓi jibril heɓɓiti wi aha minne joomam moɗo ñaagoma so wona mo yiɗamo hoto natal janna ɗum taki joom defte en mbi seydi cheikh oumar haramun alayhi nnaru qalbun ahabbahu kanko annabi sallallahu alih w sallam nde Allah hokkimo oɗo garante o jippi o ari o tawi sahabaɓe ene jooɗi kamɓe fof ɓe ndiri paye makko o wi jooɗoɗe o haali oɗo hadis o wi mi heɓani on garante tiɗɗo o wi ayyuhal ikhwatu fillah sawu sufufakum wa wahidu kalimatakum wa allifu bayna qulubikum kunu ibadallahi ikhwanan mutahabbina mutaakhina fillahi lillah mutamassikina bikitabihi almubin wa bisunnati nabiyihi alamin takunu gadan insha allahu min alfaizin tan gite makko gaddi gonɗi sahabaɓe ɓe fof goyi o wi mi heɓani on garante to Allah joomam wi onon leñolam fof haaɗo haaɗi enen ɓe koye leñol makko jeeyeɗen tiggude ñande o nela ha aduna gasa kala gonɗinɗo Allah hankadi koye leñol makko o wi onon fof ko aljana paaɗen o wi aha sawu sufufakum noon o wi fa walladi nafsu sayyidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam annakum sataqifuna amama rabbillah takhfa alayhi khafiya wa ala an-naqiri wal qidmiri wal fatili muhasabun inna allaha la yazlimu an-nasa shay'an walakinna an-nasa anfusuhum yazlimun o wi mi heɓani on garanti to Allah joni noon gueɗal gotal heddi o wi ko gueɗe ɗiɗi nannata neɗɗo jahannama janngo haqqe hakkunde ma e Allah ɗo pergitiɗa e Allah e haqqe hakkunde ma e tagaɗo hono ma mo joganiɗa ɗum o wi garante kemmi o noon waɗi kufrir ko haqqeji hakkunde mon e Allah jeyaɗo e leñolam aɗa gonɗini Allah kala ko taasiɗa e Allah a teyani mbaɗɗa gopol walla ko wawi wonde fof janngo yawmal qiyamati mami ñaago Allah Allah yaafoma te mawo yaafe sabu kanko fodanimi ɗum aha heddi noon ko haqqeji hakkude mon ɗum noon mi jeeya Allah jeeya ko haqqe janano mi suusa ñaagademo yo woppu somi ñaaguima momo woppata o wi gande son ummitima yawmal qiyamati kala haqqe joganiɗa neɗɗo enɗam ma walla koddiɗo ma kanko annabi o waɗi misal o wi wa alan naqiri wal qidmir wal fatil muhasabuna haqqe so woni hakkunde ma e tagaɗo hono ma o yaafakima ha on ummitima on ñawdat annabi wi ko fotino qidmir e ko fotino fatil e ko fotino wa alal qidmiri wal fatil wal ɗeɗo gueɗe tati wa alal naqiri wal qidmir wal fatir naqir e qidmir e fatir fof wonata koye tamarore naqir sa itti tamarore ko ƴakkete ko heddima aaluderde nde gurel danawel gonowo e diidol gongol e aaluderde ngel wiyete naqir ñande hen ɗum o waɗi misal o wi ko foti noon famɗude fatil koko soppinto sa itti aaluderde tamarore ɗo yeeso hoore ɗo sa mucci wonko woni ɗon sa mucci o ga bange wonko woni ɗon fodde ɗum so woni hakkunde ma e tagaɗo o wi on ɓennata siraɗi ma ñawdon ɗum noon o rentinen hakkunde haqqeji ɗiɗo ɗi kalɗen haqqe hakkunde ma e neɗɗo onon ndendi mo mbimini hayso keefeero e haqqe hakkunde ma e neɗɗo e enɗam l'islam ɗam so tawi enɗam l'islam ɗam en gandi noon wayi tiidde o rutti kanko Allah no mbimi en ni ganden enɗam ko enɗam l'islam ɓuri tiidde so ummital waɗi enɗam ala so wona enɗam l'islam sinno enɗam ko wona enɗam l'islam ene nafa yawmal qiyamati joom suudu annabi nuhu natta jahannama joom suudu annabi nuhu almuɓe nani ko kanata tahta abdayni min ibadina salihayni kono fa khanatahuma falam yughniya anhuma min allahi shay'an ɗum noon ko haalete ɗo joni ɓi kaari tanum kaari ko fof
ko ɗo e aduna tan haaɗi sabu annabi nuhu ko annabi ko nelaɗo kono ɓiyi ko afa makko nana jahannama yawmal qiyamata ala ko wawi hen nde wi Allah yo dandu ɓiyi ko e yoolade o wi yo Allah wallumo ɓiɗɗo naata aljanna Allah wi ko hay hunde on jiidani sabu on ndendani gonɗinde Allah kanko o gonɗinani Allah enɗam hakkunde mum ko jibinɗama ko nafata haydara sinno enɗam ɓi kaarine nafa so jomum tinnaki feewani ene nafa kay annabi nuhu enɗam mum e ɓiyim danda ɗum ko neɗɗo jiiduɗa e neɗɗo fof ko neɗɗo jiide e ɓiyum ɓuuri wa ilatu ko joom suudu annabi nuhu joom galle makko ko annabi kamɓe guurdi kono omon ko jahannama o fayi ande o jamfoto joom galle makko o jamfoto ɗum kanko o feewani o ɗaccata ha jamma o yaha omo yaha e bonandeji omo taƴa enɗam omo waɗa ko welimo omo faranoro wonde ko joom galle makko ko annabi hay goto ala ko wawi makko omona jahannama ko qur'ana haali annabi lut wa'ilatu joom suudu nuhu o wiyete ko wa'ilatu joom suudu nuhu lut o wiyete ko wa'ilatu kañumne kadi ko zalika nana jahannama kañumne ko pijirnoɗo hoore mum ɗum noon enɗam l'islam ɗam ɓuri tidde taw ha ganden ɗum haade men yettade enɗam koddigal enɗam reddude liggey enɗam rendude asko enɗam l'islam ɗam ɓuri tidde ndenen ɗam kala juulɗo waɗ ko onon jiidi yummay baaba ceero men seydi alaji malik cheikh oumarul fouti cheikh goto hen fof wonko haali seydi alaji malik wi e ɗemgal alhaji abdoul asis sy fal khalqu kulluhum iyalullahi fa azimu hormatahum lillahi tagore nde fof ko jiyaɓe Allah mo jiiɗa hen fof teddinir sabu ko jiyaɗo Allah goɗɗo wi wala tu'adu man ra'aytum fahu yukhriju la ilaha illa Allah hoto añ muk mo meɗɗa yiide ene yaltina e ɗemgal mum la ilaha illallah ceerno men cheikh ahmad tidiane wi hoto añ on kala mo meɗɗa nande e hunuko mum ene yaltini la ilaha illallah hoto añ on e sifa fof mo sifori hoto añ mo wala tu'adu man ra'aytum fahu yukhriju la ilaha illallah o wi fal khalqu kulluhum iyalullahi fa azimu hormatahum lillahi ɗum taki joom deftere nde wonde ko haaloɓe ɓe mbi mo jiiɗa fof tan wi waaji nani teddina ɗum meeɗa hawrude e waaji kono mo jiiɗa fof mbiya tan a mayata hawrani e waaji a naftortako ɗum noon ganden kam enɗam l'islam ɓuri tidde so enɗam l'islam ɗam ɓenni rewi hen enɗameje tati enɗam neɗɗo e neɗɗo en kaali ɗo jaltuɗen e adama enen fof enɗam l'islam annabi Allah subhanahu wa ta'ala tengtini ko kalɗen hen ko seeɗa mawo haaloy noon enɗam hen fof sa taƴi holko woni jobdima sa jokki holko woni jobdima heddi enɗameje tati ɗama enɗam ko yimɓe fof ndendi ɗum ɗama enɗam ko gonɗinɓe Allah jeeyi ɗum ɗama enɗam ko gonɗinɓe ko neɗɗo yimɓe gonɗinɓe Allah kadi jeeya e leñol Muhammad sallallahu alaihi wasallam jeeyi ɗum enɗam keddiɗam woni enɗameje tati keddiɗe koye sifano enɗameje jeegom ni tati keddiɗe ko al jari zil qurba wal jari al junubi was sahibi bil janbi annabi sallallahu alaihi wasallam wi woodi ko mo jogiɗa haqqeji tati enɗameje tati ngoni hakkunde mon renɗen enɗameje emo ndenduɗa enɗameje ɗiɗi ɗin haqqeji ɗiɗi ngoni hakkunde mon emo ndenduɗa enɗam gootam on haqqe tan woni hakkunde mon enɗameje kalɗen ɗe ko ni annabi sallallahu ni qur'ana fecciri ɗumen mo jogodiɗa enɗam gootam haqqe gooto joganiɗamo ko neɗɗo ka neɗɗo kono aɗa gonɗini Allah aɗa gonɗini Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanko gonɗinani Allah o gonɗinani annabi ma kono ko neɗɗo ren enɗam neɗɗo e neɗɗo hakkunde mon enɗam ɗimmam tiɗɗam ɗam ɓurɗam tidde ɗam ko jeeri zil junub ko neɗɗo ka neɗɗo omo gonɗini Allah aɗa gonɗini Allah koye leñol annabi sallallahu alaihi wasallam jeeya koye leñol annabi sallallahu alaihi wasallam jeeyaɗa kon hoddiɓe ɓeydima tengtude oya ko neɗɗo ka neɗɗo aɗa gonɗini Allah o gonɗinani Allah